بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين تجل يتدي الله إن الله صلى الله عليه وسلم ندو بندن نبأتن دو كدي كفيوتو دي الإسلام hande no aduna o wa'i hewde jiiɓayru ni ko ɗum woni ko jiɗɗen memde hen seeɗa ha eno bonni indi l'islam majjani en ko yahata hande e journal uji ko jiyeten e média he ko haalete e affaire l'islam ɓeydu siftinirde en konguɗe ko Allah wi en so tawi dillere waɗi yo en gartu e l'islam meɗen garten e gonga meɗen kala ko luural addi luural e hakkunde meɗen e ɓe en jiida fimde ɓe en jiida alhaali yo en duttu enen yo en duttu e Allah hono ayo o wiyata ni wa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah en dutten ɗum e Allah ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jii noon hewɓe no coomi e inde l'islam no jahano bonna inde l'islam ha hande aɗa ɗeɓa hirsirde wonde julɗo sabu jikkuji maɓɓe ɗi no mbayni ko siftinirde en tan wata en kirsunono wonde julɓe sabu jikkuji maɓɓe ɗi wata en cuuɗoro islam meɗen sabu jikkuji maɓɓe ɗi se mbaɗi noon tan ɓe keeɓi sagoji maɓɓe ene woni jikkuji meɗen ko jikkuji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sa joguima jikku moƴƴo jarani kaɗa suuɗo sabu kamɓe on ko ɓe ƴeewata ko jikku mo moƴƴani ɓe jagga wa amma so tawi ko jikku ko moƴƴo tan jarani ko eɓe gabba ma ɗum noon rutto tan e jikkuji ɗi l'islam yeymirma ɗi keddoɗa e ɗin mbasa heɗade ɓe kamɓe koɓe kalata e koɓe mbaɗata mbasa yebde ɓe mbasa yonede ɓe mbasa yebde ɓe kamɓe e koɓe goni e dow muɗum ko keddoɗa e ko gonɗa ko enen noon alhamdulillahi rabbil alamina so mi wi enen noon ko enen Afrique hirnangue naaɓe ha tengti noon enen Haalpulaar en tawɗen ko diine yaafodiral tawɗen ko l'islam suufiyankagal ko hen jibina ɗen ko hen mawnuɗen tawduɗen ɗum e mawɓe meɗen ko tawduɗen e mawɓe meɗen ko noon eno selli sabu sellata tan araɓe hanki hande jibinaɓe hanki eno gara eno bonnana en ko mawɓe meɗen en gaddani en te duuɓi temedɗiɗi ma walla e ko fawi eɓen eɗen tawiɓe hen wawata wonde ɗiɗo duuɓi temedɗiɗi fo tawa gandu jibinaka e maɓɓe bawɗo fewnidde ɓe koɓe goni ko kadi an tan e haqqille ma sa miijima ɗum jarani kaɗa fawne hadisu walla ɗum ɗo ni a andat koɓe goni ko e dow gonga ɗum noon tinnoɗen duttoɗen e ko gonnoɗen ko ganden koɓe gaddani en ko eno selli eno fawa e deftere eno fawa e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ganden ko ɓe mbiyata en bid'a ɓe mbiya en shirku ko gotel e ɗiɗi ma woni ɓe ganda hoko wiyete bid'a walla ɓe ganda holko wiyete shirku walla ala eɓe gandi ko eɓe bonna tan ko gotel e ɗe ɗiɗi wonata ɗum noon wata jaɓen ɓe bonnana en sabu neɗɗo aɗa wiye ko bid'a a anda konngol bid'a ngol holko ngol firti to banggal lugha a anda ko ngol firti to banggal sharia ko sharia wiyata bid'a a anda ko firti walla ala ko a tayor ɗum noon wadde jubben seeɗa e holko wiyete bid'a to banggal lugha ko fuɗɗugol hunde ni foti eno raɓɓiɗi eno famni wa amma to banggal sharia ko rewirde Allah hunde nde sharia yamirani so tawi sharia no yamiri hunde nde nden so a waɗi nde wona bid'a e alhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullah la ilaha illallah e salatu ala nabi ko hunde mashru ɗum wona hunde nde pefiniɗen tan gadduɗen en pawani ɗum kitabe e sunna ala fawa ko e sunna nelaɗo Allah e dow yamirore Allah kadi ko Allah kadi yamiri wona wonde tan eno moƴƴi men yembat ala ko Allah yamiri sabu sa ƴeewi tan e dow yeru tan hono lawol Cheikhana Ahmad Tijani tan ko ngol ɓurɗen andude gol gueɗe tati tan gone maggol ko salatu ala nabi e la ilaha illallah e istighfar enen fof en jii Qur'ana o fof ko istighfar won hen kala annabi garɗo wi'i yimɓe muɗum ɓe istaghfiru rabbakum gasata e Qur'ana innahu hamidun majidun innahu natwan ha heewi gasata nelaɗo Allah sakiti wi'ede noon
wonde wiya noon wiya ko istahfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili sama aleykum midrara. ay kamɓe fof kadi ɓe jamira e kalda ko e sigatul amri, ɗum woni yamirde ko Allah yamiri en mbatta, wona ala eno moƴƴi ala ko o yamiri en en mbatta. ɗum noon en gandi istighfar ko hunde mashru, ko hunde nde sharia yamiri. refti hen ko salatu ala nabi, salatu ala nabi kadi ko yamirore, sabu Allah wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, ay sallu alayhi wa sallimu taslima kadi ari ko e yamirore. Allah ay o fuɗɗori ko to hoore makko to kanko Allah e nelaɗo e malaikaji makko ɗi eɓe juule e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. onon e julɓe juule e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ay ko wi ko juule, o wiyani eno moƴƴi, wala ko juule. ay kadi ari ko e yamirore. la ilaha illallah ɗum kam en kalta haala muɗum ni, sabu qur'an o fof ko la ilaha illallah. neɗɗo kadi sellanta ɗum wonde e l'islam ɗon ɗo a wiyani ashhadu an la ilaha illallah. e taw jiida e hadiseje ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi an ma utituhu ana afdalu ma utituhu ana wannabiyuna qabli la ilaha illallah. ko ɓuri moƴƴude ko mbiyami min jamiraɓe min nelaɗo min e annabaɓe idi kamɓe fof ko konngol la ilaha illallah. joni noon ɗiɗo konngol ɗi tati holno neɗɗo wawita wiide ko ɗi karmuɗi ko ɗi shirku. eten noon kadi kaalowo ɗum ɗo en andi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi sa wi musidɗo hono maɗa ka kefeero, goto e moɗon rutodima e keferagal ngal, ma woni kanko on o woni kefero, kanko biɗo ma ka kefero walla an taw ka kefero. ɗum noon wal iyasu billah, yo Allah suur en e ɗum, yo Allah reen en e ɗum. assalamu aleykum wa rahmatullah. ha windande wonde eno famɗi kono noon eno famni eno raɓɓiɗi. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu aleykum wa rahmatullah.